Ɗum ɗon waɗaaka, haray hajju ngun ngu sellataa, ngu bonay. No ton goɗɗi goo, waɗugol ɗi ngol ko sunna tentuɗo. Maa wi'en ko ko waɗɗii. Si tawii ɗi waɗaaka, no waawi heɓɓitorgol ɗi hirsugol ƴiiƴam, a nibbugol ƴiiƴam. No ton goɗɗi goo, waɗugol ɗi ngol ko ɓeydugol baraaji, si on tigi waɗaali ɗi hatta hara hajju ngun hino selli. Fuɗɗori tugaale ɗen, ko tawata ɗum ɗoo si waɗaaka haray hajju alaa. O wi'i, arkaanuhu, tugaale hajju ɗen, ruknu, ruknu huwa aqwa janibu shay, aqwa janibi shay. Ko wi'etee ruknu, ko huunde nden, huunde woo huunde, ka nde ɓuri dollirde ɗon, ko ɗon woni ruknu mayre on. Ko tawata si ɗum ɗon ittaama e mayre, haray nde wonataa hannde kadi, nde nafataa. Ɗum woni ruknu. Tugaale hajju ɗen, arba'atun, ko ɗe nayi. Fal awwalu, tugalal aranal ngal, ihraamuhu, ko harminangol mo hajju ngun, kanko yaaɗo hajju ngun. Harmingol ngol, ko woni, honno woni harmingol? Ko anniyagol naatugol e nder golle hajju ɗen. Fiɓa anniyee wonde, awa, miɗo hajjude. Anniyee on ko bee ɗum ɗoo. Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Anndu golleeji ɗin ko ɗi yoɓirtee woo ko anniyee on neɗɗo ko mari njoddi e golleeji muuɗum ɗin ka dewal, ko ber ko anniyii kon. Ɓe wi'i ɗoo ihram. O anndi ka julde kadi ɓe ne takbiratul ihram, harmingol. Honɗum woni maanaa ngol harmingol ɗon? Ko a harminii waɗugol kala ko tawata no luutondiri e golle hajju. Kala ko bonnata hajju ngu, a harminii, a wattaa ɗum hannde kadi. Woni ko konnguɗi, woni ko kuuɗe. Wano ni ka julde kadi, si a wii Allahu Akbar, a harminii ɗo waɗugol kala golle bonnayɗe julde nden. Kala ko tawa ka julde, a harminii ñaamugol ɗon, e yargol, e yiltondirgol fewta hirnaange, e yahugol, e wowlugol, e ɗin ɗum fof a harminii. Ɗo kadi, si a wii, "Labbayka Allahumma hajjan," Allah mi anniyike hajju. Ɗon e a sortonirde e mum, a timminoyde, haray no harmi e ma yiidugol e sonnaajo ma on, si a woni ɗon e sonnaajo ma. No harmi e ma ƴettugol avion ngol yaara nokku goo artoya. Ɗo hannde kadi ko golle hajju ɗen tun, a woni e spécial fii hajju. Ɗum ɗo ngol anniyagol ɗo, ɗum ɗo ko tugalal e tugaale hajju ɗen. Jooni non ngol harmingol ɗo, no woodi ko yaadata e mum, ko accompagnata ɗum ɗo. O wi wa sunna, no sunninana fii anniyagol ngol, fii harmingol ngol, no jeyaa e sunnaaji mum, guslun, lootagol, yuusalu, jokkondirngo e mum. So on tigi o faalaama anniyanaade hajju, no jeyaa e sunnaaji anniyanagol hajju mum, yo on tigi looto taw. Woni préparation mum, on tigi looto. Honɗum heedi ɗon? Talbiyatun, nootagol ngol. Wi, "Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak." Ɗum ɗon yaada e anniyagol ngol. Wa rak'ataani, e darɗe ɗiɗi kadi, on tigi juula darɗe ɗiɗi, si o fiɓa anniyee naatugol e hajju on maa umra on. Ɓe nganndi ka anniyetee ɗon no waɗa nokkuuli ka hajju ngun anniyantee e umra on ɗon. Wonaa fewndo ka faalɗaa o anniyantoɗaa hajju maa umra. Si tawii ko yaasi iwrata, nokkuuli no woodi ko tuma hewtuɗaa e ɗin, non anniyoɗaa si ko e ɗin rewata. Maa feppondiraa e majji si tawii naa e majji direct rewata. Ɓe anndi Dhul Hulayfa, ɗum ɗon ko iwrooɓe Madina ɓen, ɓen ɗon ko tuma ɓe yewti ɗon si ɓe anniyano hajju ma umra. Al Juhfa, iwrooɓe Sham e hirnaange, ɓen ɗon kadi ko tuma ɓe hewti ɗo wo, ma ɓe feppondiri e ɗo wo. Yalamlam, iwrooɓe Yaman ɓen, ko tuma ɓe hewti ɗo wo si ɓe anniyo. Dhatu Irqin, iwrooɓe Iraq ɓen ko si ɓe hewti Dhatu Irq. Qarnul Manazil, ɗon ko iwroyooɓe Najdi ɓen, funnaange ton. Ɗii ɗoo nokkuuli, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Hunna lahunna wa liman ata alayhinna min ghayri ahlihinna liman arada al-hajja aw al-umra." So hewti ɗon ɗon, o taw imma hara o lootinoke ka woni ɗon, so ara, ma hara so ari ɗon no woodi ka loote, on tigi looto ɗon, waɗa ihram on. Ɗum ɗo, ngol lootagol ɗon ko sunna, juulugol ɗon darɗe ɗiɗi. Non wi'a, "Labbayk Allahumma hajjan." Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe no yini ɗum kadi ko sunna. Woɓɓe no o wayi. Yo wawi addu wi'a, "Labbayk Allahumma hajjan." Ko ɓuri moƴƴude kon, si tawi ko fewndo, a dagii naafugol, yo tigi juulu darɗe ɗiɗi. Ɓe nganndi no woodi fewndooji goɗɗi dagaaki naafugol ka. Hein? Woodi no e zamanuuji tawa fewndo ɗon, on zamanu ɗon no añaa naafugol ma no haɗaa naafugol. Wano zamanu hombo? Naam. Fewndo ka naange fuɗata ɗon. Ii. On. E si nge tumbike e hoore ɗon, e nge liiƴaade. E fewndo ka nge mutata ɗon kadi. Fewndo wonde kadi. Naam. Naam. Ii, si alansara juulaama ɗon kadi, haa tawa ko ka naange mutata ɗon. Ko anndi ɗon, woɓɓe no wi tun, ɓorde ka alansara juula ɗon e naange mutata. Woɓɓe sendi. Ɗon e takka nge mutata ɗon, sinda ɗon, e ɗi fewndo ka nge mutata ɗon, tigi tigi ɗon wano e nder wano 15 minutes, ma 20 minutes, ɗon kan no toŋa few. E on to kadi. Subaka juulaama ɗon kadi, hakko non e takka naange fuɗata ɗon. Ɗon kadi añegol ngol nanda e fewndo ka nge fuɗata ɗon tigi ɗon e nge toowude seeɗa. Si tawi ko fewndo ɗii ɗoo fewnduuji, on tigi ari no faala anniyanaade hajju, faala naatugol e dewal hajju ngal, ɗon o juulata. Kono si tawi na e fewndo ɗii ɗoo, no moƴƴi ka on tigi o juula darɗe ɗiɗi, non o fiɓa anniyee on. O wi wal libaas, e ɓornateeri ndin, teni hajju ngu, ɓornagol ɗin teni. Honɗi woni ɗin teni? O wi ridan, ani ko ridaa. Kono hamza on itta fii gimol ngol yo feppondir. Rida, ridan, wudere ma ridaa e wudere, wa ɗum woni e waanaare nden, wa azira e haddaare nden. Gude ɗiɗi, ndeya o haddoonde, ndeya o waanoonde, wonande gorko. Ɗum ɗo kadi, ɓornagol ɗin ɗon conci, on teni ɗon, hara kadi ko daneeji, ɗum ɗo kadi ko e sunnaaji harmingol ngol. Na yo tigi harmi haa o gayna so ɓornooɗi. Ɓorntoɗi haa o gayna so anniyo fii hajju ngu. Wa na'lun e paɗe pettu. Wal madas ko gootum. Huwa atfu shay ala nafsihi. Ko waɗgol atfu huunde e kayre tigi, ko honɗum woni na'al, ko ɗum woni madas. Madas ko woɓɓe goo ko noon wiyata, woɓɓe inna madas, woɓɓe inna na'al. Madas, ani dasa, ko yaaɓugol. Eno madas, yaaɓeteeɗe. Paɗe pettu. E leyɗe Arab, ko ɓuri ɗuuɗude kon, wonaa na'al wiyata. Ko madas. Daga madas, adil madas. Yani waɗugol paɗe pettu, hara na paɗe fermé. Tawa ko paɗe ɗe tawata teppere nden buy e teppere nden no yaltiti senngo dow o. Waɗugol ɗen ɗon kadi, ɗon kadi ko e sunnaaji harmingol ngol. Amma paɗe fermeteeɗe, hara ɗe aray haa ka senngo dow korɓulle, ɗen ɗon harminanɗo hajju ma umra wattataako ɗe. Si tawi noon o heɓaali sinaa ɗen ɗon, alaa paɗe goo, alaa few si wonaa ɗen bottuje fermeteeɗe. Hadis Nelaaɗo goo, Nelaaɗo maaki ɗon yo fepputu ɗe ka senngo ley kormulle noon o wattoo ɗe. Hadis Ibnu Abbas o, hadis Jaabir. Hakko hadis Jaabir, hadis Ibnu Abbas, mi yejjiti wonɓe ɓe maɓɓe ko hombo woni. Hadis goo Nelaaɗo maaki mo heɓaali paɗe pettu, no mari paɗe khuf, ɗen fermé, yo ɓorno ɗe. To o wi yo taƴu ɗe ka ley kormulle si o ɓorno, to o wi yo ɓorno ɗe. Karamokooɓe heɓi ka yeddondira. Woɓɓe inni ko bee on tigi taƴa, woɓɓe inni o waɗi. Ɓe inni hadis mo Nelaaɗo maaki on, yo on tigi ɓorno, o wi'aali taƴugol, ko on ɗon ko sakkitii maakude. Holli wonde on ɗon monti oya. Ani ko ɗon ɓuri sellude, ino waawi ɓornaade ɗum ɗum. Kono noon ko si o heɓaali paɗe pettu ɗe, so wi paɗe pettu, haray ko ɗum o ɓornoto. O wi ɗum ɗo, ɗiɗo ko e sunnaaji harmingol ngol jeyaa. O wi ɓaawo ɗum noon, no jeyaa e sunnaaji ɗin, summa ijtinaabu, refti woɗɗitagol, ma yuhiitul jasada, o addi ɗon alif on jasada, ɓay woni o alif, ko alifu tanwin. Tanwin addataake e innde tawa alif e laam ko ɗum fuɗɗori innde nden. Innde nden ko nde fuɗɗori ko alif e laam. A wiyata arrajulan, albaytan. Kanji ɗiɗi ko ɗi kafata few. Alif on e laam on e tanwin, kanji ɗiɗi ɗi kafata. Si ɗi kafi tun, ko tawde feere alaa. Darura shiriya noon no tawi fii gimol ngol no feewira ka yuɓɓugol gimɗi, no huutoree ko haɗaa huutoregol. Ɓay feere alaa. Fii no gimol ngol feewira, ko bee adda on alifu ɗon. Sabu honɗum? Fii yo ka hakkunde gimol ngol e lanndode gimol ngol yo wonu ɗuma hito wooto. Ay aljasada wa qalli da, da, da. Si tawi no wino, yuhiitul jasad. Idan wa qalli da, ɗo, to da on woni sukun, to o waɗaama, fat o pooɗiraama alif, haray hito ngon feewaali, haray saɓɓitike, haray ɓowraali. Idan woɗɗitagol ko huuɓitata taaroo ɓanndu. Summa ijtinaabu, refti woɗɗitagol, ma yuhiitu, ko taarotoo, aljasada, ɓanndu. Honɗum faami? Ko conci ño'anaaɗi teral, embere teral ngal. Wano o kufune ɗo, yuhiitu jasad. Kufune on no taari hoore, no eɓɓa e hoore nden. O dolokke ɗo, yuhiitu jasada. Pantalon, yuhiitu jasada. Débardeur, yuhiitu jasada. Slip, yuhiitu jasada. Idan kala concol ño'aangol eɓɓindira e teral, ma e ɓanndu ndun, o woɗɗitoo ɗum, na yo wattu. Maana ijtinaabu thiyaaba, aw ijtinaabu thiyaabi al-makhitati. Woɗɗitagol conci ño'aaɗi. Wonaa kufune o hippoto, wonaa dolokke o wattoto, wonaa pantalon. Woɗɗitagol ɗum ɗon ko e sunnaaji harmingol ngol jeyaa. O lintoyayɗi kadi ka haɗaaɗi, ka harminanɗo hajju maa umra ɗi o toŋanaaɗi, o lintoyay ɗon ɓornagol conci ño'aaɗi wonande gorko. On anndi ɗo o wi'aali tun conci ko ño'aa. O wi'i ko taari ɓanndu ndun, kuufri ɓanndu ndun. Fii yaltingol to honɗum ɗee gude haddeteeɗe, si tawii goɗɗe goo ɗe hombay, hara ɗe ño'aa kombol ka ganwal. Nangol ñoolol ɗon haɗa. Ko non kadi ɗon datti ko dattetee kon, datti goo, maa saakuhoy, haray no ño'a. Kono no ño'aaka fii taaragol teral, fii ño'anegol teral, maa ño'angol ɓanndu ndun. Ɗum ɗon haɗaaka. On tigi no waawi waɗde ceinture ño'aaɗo, no waawi waɗde taba tabaaru ño'aandu, no waawi waɗde dattol ño'aangol. No waawi gude ɗen, naa non ño'ugol ɗe, jooni ɓe waɗiri noone, noone haɗaaɗo. On tawa e nokkeeli buy, e haray hiɓe waɗani ɗe duhol. Waɗi fottini, ño'i haa gayni. Waɗi noon duhol ngol waɗi ɗenno poore, kawsu on e muɗum. Kono konti ɓornagol tuuba, ko woni tun ley on waɗanaaka ɗuma, ko wudere. Kono gawɓe ɗen ɓe hiɓɓidiri ɗe ño'i. Kursuli ndin ɗo kadi ɓe waɗa ɗum kursuli. Ɗum ɗon no haɗa, parce que ɗon woni ahata bil jism, bil jasad. On ɗon ara dagata. Ɗum ɗo koye sunnaaji harmingol ngol jeyaa. Wa ash'iril hadiya. O wi maandi neldaari ndi, si tawi a fokkiti hajju, hiɗa yooɓi daabeeji ko neldaa yimɓe Makka ɓe. Gelooɗi, maa ɗum na'i, maa dammi. Waɗu maande e majji. Ɗum ɓe waɗayno maande nden ka ƴuggere ɗo, ɓe barmina ɗo seeɗa, ƴiiƴam yalta, ɓe wuja ɗon goɗɗum. So a haynike ɗi fof, a taway no waɗi nden waadere ɗon. Kala hayniiɗo ɗi, ɗin ɗon, ko wi'ugol, "Allahu akbar, Allahu akbar," ɗin ɗon goɗɗo memataa ɗi. Gujjo e gujjo mum, bandi e bandi mum, ɗiɗo ɓe anndi ko wonaade e neldeede Makka, yimɓe Makka ɓe. Ɗin ɗon hay rewi e ngesa ma ɗi ñaami, aray ɗe welti. Ko noon ɓe waɗirayno maande, hay a hayntuɗi ka woɗɗi tawa ɗi fof ɗi waɗi nden maande ɗon. Gantin ɗo, ɓay o peinture ari, ko peinture ɓe watta. Ƴuugeere nokku ɗo ɓe waɗa peinture hara ko noone gooto. A haynto ɗum fof tawa no jogii nden maande ɗo. Ɗum wonte ish'ar. Ani shi'ar ko symbole. Ɗum ɗon woni symbole hollayngol ɗiɗo daabeeji ko fokkitinaaɗi Makka. Idan on tumaati wa qallida, ɓorna kadi koɗol. Honno ɓe watta ɗi? Ɓe waɗani goɗɗi, ɓe ɓorna ɗi ɗo ni, si ko gelooɗi ɗi, ka daande majji ɗo, ɓe waɗani ɗo wa lincum. Ma goɗɗum ɗo ɓe waɗana ɗum koɗol ka daande ɗo. Fof ko waɗangol ɗi maande, fii yo anndu ɗii ɗo wonaa commerce ɗi wonaa e waɗeede. Na wona naɓeede yeeyugol. Na ka daral ɗi fokkiti. Ɗii ɗo ko fokkiti, ko neldegol Makka. O wi waɗ ɗum non. Ɗum kadi ko e sunnaaji harmingol ngol. So a harminani hajju ngu, hiɗa jogii ɗii daabeeji, waɗu ɗi maande ko hollata ɗii ɗo ko Makka fokkiti. Ko neldaari ka nanagol ɗi yeeyoya. Ɗum ɗo o addi ko tawata ko sunna, sunnaaji yaadayɗi e harmingol ngol. No jeyaa e sunnaaji goɗɗi goɗɗi o addaali ɗo. Ado on tigi harmingol, on tigi prépare hoore mum taw moƴƴi. Pennitagol, si tawi pedal ɗin no juuti, o pennito. Si leeɓi suusunngooji ɗin no juuti, o itta ɗi. Si leeɓi laɓorɗi ɗin e leeɓi loñarki no hatonjini e itteede, o itta ɗum ɗon. Ɓay so naati ka hajju, ɗum ɗon ɗo e o yaltoyde, o gaynoyde hajju ngu, ñande 10 donki, haray o waawataa ittugol ɗum hannde kadi, ɗum empêche mo yo ittu ɗum kisan, prépare hoore makko, jasadiyan, nafsiyan. No jeyaa e muɗum, ɓen on tigi waɗa parfum taw o urno, ado o wadda ihram, ɓay so waɗi ihram ɗon kadi o urnataako. Nabi sallallahu alaihi wasallam o urnino, wuji parfum. Nene ma Aisha tigi wujino mo parfum o, si o anniyani hajju. Ɗum ɗo woni tugalal aranal. Woɓɓe inni no mari waɗɗiiɗi. Waɗɗiiɗi mun ɗin, ko yo on tigi anniyo e nokkuuli ka anniyeteɗo, naa yo adintinnu. Jooni, si tawi ko Madina wona iwreede yahe Makka, wona ya anniyo ka hôtel ka wonɗaa ɗo. Ma laawol, ka laawol, so jawi ka kaarje, ka bisje, ɗon ngon hewtude nokkuure nden ka wiyetee Zul Hulayfa ɗon. Ko ya accu haa hewta ɗum si anniyoɗaa. Ko goonga, so anniyike aɗa ɗon no dagoo, Woni na ya feƴƴitu, na ya yawtu dey, naata nder, si anniyoɗa. Sella anniyagol ado. Kono noon haray a waɗaali sunna on. Sunna on kay accu haa hewta anniyoɗa ɗon, si feƴƴa. O wi wa ruknuhu thani, tugalal hajju ɗimmal ngal, tawafun yuf'alu, ko wangaango ngon no waɗe, waɗugol wangaango. Wangagol, ko woni wangagol, ko taaragol suudu Kaaba ni. Anniyaniiɗo hajju, ko bee o taaroo suudu Kaaba ndun. Fewndo honde, ngol taaragol waɗɗiingol ɗoo woni, ko tuma Arafa iwta. Ɗum ko ɓorde ñande 10 donc. Bee on tigi iwoya Mina, o ara o wango ka suudu Kaaba. Maa o acca haa tuma Mina gasi fes, balɗe Mina ɗen ɗe gasi. O arti Makka nde wootere, o yaha non o wango. Ngon wangaango ɗon, ngon ɗon ko tugalal, hingo jogii inɗe tati. Ngo wi'ee tawaaful ifaada, ngo wi'ee tawaaful hajji, ngo wi'ee tawaaful ziyaara. Ko yiɗɗa o wi'an, kono non ngoo ɗoo kan no fottana wonde ko bee hajjiyankoojo on waɗan. Ko ngo haana waɗeede kadi ko battane, ani ko ɓaawo iwtoyaama Mina. O wi wa fiihi, no e ngoo wangaango ɗoo kadi, tis'u waajibaatin, waɗɗiiɗi jeenayi. O ƴetti ɗoo mustalah Hanafiyankooɓe ɓen, wonaa mustalah Maalikiyankooɓe, sinaa ko tis'u sunani o wi'ani. Kamɓe senndini hakkunde waajibaat e faraa'id. O wi'i ɗoo waɗɗiiɗi jeenayi no jokkondiri e ngoo wangaango ɗoo. O wi'i, taj'alu, a waɗay ɗii ɗoo jeenayi wondude e nde ɗa wangoo, taway ɗii ɗoo jeenayi no timmi. Honɗi woni ɗin jeenayi? Fa adud, limu. Kontu e ɗii ɗoo, ma'a tuhurayni, wondude e laaɓe ɗen ɗiɗi, taharatul hadasi wa taharatul khabasi. Laaɓal tayre, laaɓal tayre ko noone ɗiɗi kadi. Ko lonngal e salligi. Nde neɗɗo no taaro suudu Kaaba, yo taw hara himo laaɓi, o aldaa e lonngal, si lonngal heɓiino mo ko bee o looto. Yo taw hara o tayraaka, tayre to sookere ɗum ko anngal salligi, yo taw hara himo salligi. Si ko wawɗo salligaade, tawa ko salligortee no woodi. Si tawii no won tigi waawataa salligaade few, maa ko salligore alaa, ko taamum. Taamum o no lonto salligi, no lonto lonngal, kono bee ɗum. Fii honɗum? Jumhuur yaari wonde ngal laaɓal ɗoo, wonde hara on tigi no wondi e laaɓal tayre, ko sharti fii sellugol wanngagol ngol. Jumhuur en ko ɗum ɗon ɓe ƴetti kamɓe. Dalil maɓɓe on ko Nabi sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Tawaful bayti salatu, walakin ubiha fihi al-kalam. Faman takallama fala yatakallam illa bi khayr." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Laaɗo maaki, wanngagol suudu Kaaba, taaro suudu Kaaba ko julde. Ko woni tun, ɗoo kañum daginanaama on tigi wowlugol. Ko himo wowla e nder wanngagol ngol, taw wowli sinaa ko moƴƴi. Ɓaawo wi ko julde, idan sharti julde ɗen ɓe ara. Tawee ɗon, sinaa bel ko woytintindi kon, ko woytintindi haala. Ka julde na ya wowlu. Na ya in ɗon on jaaraama, na alaa ton ene kon, on tampaali, ko on no hewti ɗon. Kono ka wanngagol no sella ka wowlaade. Ɓe inni ko sharti. Abu Hanifa inni o wayna sharti de. No yiɗaa non, moƴƴi. Kono mo wangiki tawi o aldaa e salligi. Kanko Abu Hanifa o inni aray wanga ngon no selli. Ko jumhuuru yaari e mum ko, ko ɗum ɓuri sellude. Idan be on tigi o wonda e ngal laaɓal ɗon, e laaɓal soɓe. Yo taw hara soɓe alaa ka conci makko, alaa ka ɓanndu makko. Wi'en ɗon woni ɗiɗi. Woɓɓe wattiri ɗon tati, on ƴetten ɗiɗi jooni. Anndi woni ko jeenayi, ɗiɗi. Tammum ɗum satrul awrati, ko suuɗugol awra on. Nde on tino wango ka suudu Kaaba, yo taw hara o wirtaaki. Laaɗo maaki, "La yatufu bil bayti uryan." Taarata ko suudu Kaaba wirtiiɗo darori ni. Hari fewndo jaahiliyankooɓe ɓe wangotono suudu Kaaba, hara on tino ɓorti haa darori ni. Worɓe e rewɓe. Ko ɗum sonnaajo goo mo wango ka suudu Kaaba. O inni, "Al yawma yabdu kulluhu aw julluhu wa ma bada minhu fala ubihi." O wi hannde ka wangagol ɗo fow yaltitay, ma ko ɓuri ɗuuɗude kon yaltitay, o faandi ko awra. O wi kono ko yaltiti kon, na onde mbaɗi hara lami onde goɗɗo yo memude ma yo ndaar. Si yaltiti yimɓe ndaara, min na noon ɓe mema. On tuma Rasul sallallahu alaihi wasallam toŋi fes ɓaawo lislaamu fatu on ari, lislaamu ñaawi Makka, o inni, "La yatufanna bil bayti uryan." O wi, à partir de ɗo, ɓortiɗo darori ni, wangata ko suudu Kaaba. Donc, nde wonno o wi kadi, wanga ko on ko julde, ka julde suuɗugol awra ko charte. Idan ɗo kadi ko wonno. Nayi o, muwaliyan ko jokkindirgol ashwaqahu, lefuuji mum ɗi. Taaragol ngol ko yon tigi jokkindiri. Fi sab'atin, tawa kadi ko ɗi jeɗɗi. Ɗi wonugol jeɗɗi ko charte. So on tigi wangi ka laabi jeego ɗum o ñaami, ronki mi acciri ni, o yalti. Ma o majjondiri e yimɓe makko ɓen tun, o timminaali, o waɗi jeego ɗum, o yalti, o yehi. O yewto kawta enen ko jeru, en majjoni men ka, seeɗa mi maayaali. Yimɓe ari, yinguyi, danewi ari, ɓe bugi, lamɓe, ɓe sendini en fes. Ko jeru wannoɗaa? Min ko laabi joyi tun. Sikkiɗo no gaynay ka. Hajjiyankooɓe ko kono mo watta ɗum. Hay kam en heɓi ɗum woɓɓe yaltooɓe ɓe timminaali. Tawi kadi ko ɓe men natta ɓe kadi, men wallitooɓe kadi no ɓe timminira. Wala kulli ɓe on tigi timmina jeɗɗi. So timminaali jeɗɗi haray wangal ngol sellaali. O wi muwaliyan, yo taw hara ɗi jokkondiri. So on tigi wangike laabi tati, o ina ciyaade fof to yandi seeɗa. O yaha ɗa o feƴƴa o waalo. O ara ɗo wano wiyen leere fof. O immo noon, o watta ɗiya nayi. Ɗo ɓurɓe ɗuɗɗe men kala mo koɓɓen no wi ɗum no hara e wangal ngol ko bongo. So taƴindiri tun ko juuti. So artoy ko fuɗɗito e ba, hara e ɗiɗi o wangino ni noon kontataake. Ɗon ɗo ko si tawi wona nganto heɓi. Si ko nganto, haray bonnata. Si tawi jooni o wangike, o taarike laabi tati, o heɓi vertige, yani haqqille fotike tournude. Woni haqqille ne fotike bonde. O yahi o jooɗoyke ɗon 30 minutes, Allah waɗi haqqille arti, o ara o toppitoro na elle. Ma o taarike laabi wano nayi, o ronki kof, tawi koyɗe hannde kadi fayda wawata yaade. O yahi, o seli ɗa, o jooɗike ɗon haa o hetti aafiya, o immike o kontini ɗum kadi na ella. Si tawi noon jooni e misal o taaro laabi nayi, salligi Fuuta on. O yalta, o yaha yaasi, o salligoyo ka hurgoji, o arta, ka o yaltino ɗon, o naatira ɗon, o fuɗɗito ka o hattino ka salligi o fuutino ɗon. O timmintinna, haray selli ka so arti ko yo fuɗɗito e baa. Yeddudal janal hakkunde karamokooɓe ɓen, ko ɓen ɗum hara taƴondiri, bal tayre lombike hakkunde mum. Ko ɓuri sellude ko Imam Shafi'i wi ko haray o toppito ɗon, o timmintinna. Ɗon ino dagi. No jeyaa e shartiiji ɗin, fii wangagol ngol, o wi wal bayti, kono mi sikki ko wal bayta. Wal bayta yusraka. Yani, ij'al bayta yusraka. Suudu ndun, suudu on ndu. Suudu Kaaba. Suudu Kaaba no yusraka, yo wonti ɗum ka nano ma, an wangotooɗo on. Watti suudu Kaaba ɗum ka sengo nano ma. Taaro. Si a ɗum haray ko ni wonɗa yaarude. Si a yiltike a yaari ni haray suudu ɗum wontiri ka sengo ma ñaama. Si a waɗi contraire no wona e taaroreede non, haray wangal ngon sellaali. No jeyaa e shartiiji ɗin, wa an bunyanihi, e suudu ndun wo maadiiji mayru on fow, wa an bunyani, ga e maadi mayru on, fa jismaka, ɓanndu maa ndun, ab'idhu, woɗɗintin ɓanndu maa ndun e maadi suudu Kaaba ndun. Wa shadharwanihi, ko non kadi orkun suudu Kaaba ndun, ɓanndu maa ndun yo wondu ɓaawo makko. Honko faala wolde o fagara ɗo? Ko wonde suudu Kaaba ndun fof, woni wontono e nder, taaroɗaa ɓaawo mayru. Si ɓanndu maa ndun rewtoyi hakkunde suudu Kaaba ndun, haray wangal ngon moƴƴaali. Ko honno ɓanndu maa ndun wonirta, maana an ko honno rewirta ka hakkunde suudu Kaaba? Si a rewi ka Hijru Ismail, a taƴitii ɗon, haray yoga e suudu Kaaba ndun wontiraniima ni. Ɓanndu maa ndun fof wontaali ɓaawo. Ani Hijru Ismail, wonno jooni, si en ƴetti jooni wonde suudu Kaaba ndun hari ko wano ngal taabal ɗo wonno. Ɓaawo ɓe ari mahugol ndu, fewndo jaahiliya, tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni suka. Ɓe liɓi suudu Kaaba ndun, ɓe haldi tamo wo adda ɗo fii financugol ndu suudu Kaaba, sinaa jawdi dagiindi. Ɓe mooɓindiri. Ɓe ndaari, ɓe tawi ko ɓe heɓi kon waawataa wattugol suudu Kaaba no ndu wonirnoo non, fondation on, ɓe towna ndu haa ka ndu feppo ka ndu wonnoo non, yonataa. Ɓe ni jooni, ɗo e ƴettugol fow no ndu woniri non, yahen haa nokku ko daroyɗen, ronken heɓde no timminiren, ɗuyten. Ƴetten mberu ko towneten kon, ko tawata en hattinoyay fes, en rawnoto complètement. Ɓe ɗuyti, ɓe ƴetti jooni wano ɗo ni, ɗum ɗo partie o ɓe acci ɗum ɗo, jooni ɓe ɗuyti ɗum, ɓe waɗi ni. Hay yanndi ndin seeɗa ni, ɓe ɗuyti ga seeɗa fayda ɓeɗi cuɓal. Haa ndu luttidi ngo senngo kadi. Ɗon kam ɓe ɗuyti fayda ko ɓadii 2 mètres. Ɓe ƴetti ɗum ɗon, ɓanti. Jooni non seraaji ɗin, no ɗuyta goɗɗum mberu, fayda mberu cuɓal. Ɓe waɗi ɗon honɗum? Ɓe waɗi ɓorku. Ɗo, ɓe waɗi ɗo ɓorngol, ɓe towni ngol seeɗa. Ɓe waɗi dammu kun ɗo, naatiri kun, yaltiri kun ɗo. Anndi ɗo on, ɗo on ko tannde. Nde tannde ɗo, ɗo ko e suudu Kaaba jeyaa. An wonɗo e wanngaade, sellataa jooni a fuɗɗorii ɗo ko Hajar Aswad on ni. A ari hino Maqaamu Ibraahiima. A ari ɗo, e hino Hijru Ismaa'iila ko ɗo woni. Hino ɗo naatiri kun, ara naatiraa ɗo. Yaltiroyaa ɗo, ara Ruknul Yamaani, artaa ɗo. Ɓanndu maa ndun fow a woɗɗintinnaali maadi suudu Kaaba. E gaa ko e nder suudu Kaaba jeyaa, a taƴiti, a acciri yoga e suudu Kaaba, ngwa senngo. Ɗum ɗo sellataa. Shadarwan mo wi ɗo, ko kun ɓorkun. Kono kun ɗo, goɗɗo waawataa wanngaade, waawataa ƴawde e hoore makko non taaro. Mi tankini law no hari no waawno wonde, parce que hari law ko ɗeppunu kun. Kono jooni ɓe mullindin ni kun. Anndi aɗa yimɓe ƴawa e hoore ɗon, ɓe wona e nanngoygol e koltu suudu Kaaba non, conci suudu Kaaba non, ɓe ƴawa ɗon, ɓe wengiloo ɗon, woɓɓe haɓɓi ko rucca e piihoy ton, ko naɓa barkinoroya. Ɓe waɗi jooni no mulli, a waawataa daraade hoore mum. E kadi ɗee kurundaaje ko ɓe reppirta, anndi suudu Kaaba ndun, si tawii jooni ɓe holtinii ɗum, conci ɗi, ɓe waɗi ɗon ɓoggi, ɓe haɓɓay, no waɗana ka jolokooji ɗi kadi haɓɓoo ka concol, ka doloke suudu Kaaba, no waɗi ley ka ɓe reppa kadi, fii, masalan, so henndu arii, wota ittu. Jooni non, ka ɓe waɗi ley kurundaaje ka ɓe ƴetti ɗum, ka ɓe huma, Ko e kun wiyetee ko Shadarwan, ko e kun ɗin jolokooji hummotoo. Kono goɗɗo wata ƴawde hoore ɗon. Aslan defte fiqh ɗo ɓe duwa ka adde ɗum hannde kadi. Ko mustahil. Naam, Hijri Ismaila on goɗɗo no waawi lombaade ɗon. Kono Shadarwan, goɗɗo wata ƴawde hoore kun ɗon taaro. Ko ɓe ɗum wonta nder. Sey ɗum notori e suudu Kaaba ɗum, ɗum janɗa kadi e seeɗa. Yona hay tubal. Ɓay mullinɗinnaama, yona hay tubal. Wawata ko ƴawaade hoore mum. So tawi no hara ko ɗeppuno ɗon, ko ƴawgol mum e hoore makko ɗon taaro, ɗon sellata, ko ɗon no gasa. Defte fiqh ɓooyuɗe ɗen, ko ɗum ɗon ɓe cippisi, ɓe wi Shadarwan on kadi ɓe wontira nder. En faami ɗo? O wi maana suudu Kaaba ndun fof, mahateeri suudu Kaaba ndun e ɓanndu ma ndun ko yo woɗɗito, an ɓanndu ma ndun wontira ɓaawo ga, ɗum ɗon wontira nder taaroɗaa ɗum. O ino jeyaa e shartiiji ɗi, wa kawnu haada, laatagol ɗum ɗo, ngol wanngagol ɗo, daakhilan no naati fil masjidi ka nder juulirde. Si tawi on tigi yalti ɓaawo, yaasi juulirde nden, ka tandeeji juulirde, o wangoyke ton, o taaroyke ton. Yalti no konte taaragol, ɗum ɗon jaɓataake. Amma ka nder juulirde, hay so wonaali ka tande, ka suudu Kaaba no woni ɗon. Woni jooni ko e nder juulirde nden jooni no waɗa ton ka wange ley, e dow, e dow ɗon, e dow ɗon, haa dow ɗon, haa ka mbindi dow. O sella wangagol ɗon si tawi ka ɓatti suudu Kaaba ɗon ga, tawi no miji. O anndi jooni ɓe waɗi système wano umra o, fewndo umra, fewndo suumaye, fewndo hajju, ado iwtoyeede Mina, mo alaa conci ihram, cippata ko ley. Ka tande, suudu Kaaba no woni ɗon, tande nden. Ka waɗa conci ihram, ɓe jaɓata cippoɗa. Muk, ka waɗi conci ma ɗo, yaagol waggo ɗon. Obligatoire, haɗa waɗi conci ihram, woɓɓe goo ɗayna. Ta ɓe na umra ɓe no waɗde na wangaango hewtingo na fus, ɓe faala to wango kono ɓay ko ɗon ɓuri ɗaɓɓude ko ɗon kadi ɓatti suudu Kaaba ɗon. Ɓe waɗa conci ɗin ɗon, fii no ɓe feƴƴira. Ɓay sa adda waɗi kaftaana ɓen ɗon. Yalla, alil mu'tamirina bas. Ko njuɓɓudi, ko jooni an ko wangagol fii naafugol wonɗa. Oɗa ko wonɗo e wangaade fii umra. So yaa ɓiƴaama, accu kanko wonɗo waɗde fii umra o, kanko yaa, kanko ko jogii priorité. An a waɗno umra ma a gayni, jooni ko yahugol wangaango naafiiɗo. Herto, accu ɓen ɗon ɓe yaa. Onon hay fof wangoto ko dow. Ton noon, on tigi hawto baraaji ɗin de. Ɗin ka hikka ko nde wootere mi wangi dow. He? Kono wallaahi mi haa wono baraaji ɗin. Ko men arti ñande 13. Hikka ko amen njownu ko yawnu. So men artuda yimɓe fof no ronki no waali. Ɓe ngari juulugol tumen he, wango ɗen ɗo. Non, ko men njowo. Men worɓe tato e sonnaaɓe ɗiɗi. Kono wallahi, ɗo e gasde hari faalama waalo no focco. Almuhim, ɗon ono dari kono yalta juulirde nden fes. Wango tande juulirde nden ɓaawo. Juulirde no mari tandeeji, tende ɗen fof. Taaroyo ton, ɗum ɗon yettataake ɓay won ka nder juulirde. Si ɗum no feƴƴi, o bil maqaami, ka darogal Annabi Ibrahima, arrak'atayni, darɗe ɗiɗi, fasjudi, sujju. No jeyaa e waɗɗiiɗi wangaango ngon. Si on tigi gayni wangaade, o tokkinira ɗon yahugol ka maqaam Ibrahima, maa kala ka heɓi feere, e nder juulirde nden ton, o juula darɗe ɗiɗi. Idan ƴetti lime. Laaɓe ɗen ɗiɗi. Suuɗugol awra o woni tati. Jokkindirgol wangaango ngon woni nayi. Wangaango yo wonu laabi jeɗɗi woni jowi. Suudu ndun wattira mo ka senngo nano woni jeego. Wango ɓaawo suudu Kaaba ndun hara naa nder suudu Kaaba ndun woni jeɗɗi. Wangagol ka nder juulirde, wonaa ka ɓaawo juulirde, Woni jeetati. Juulugol darɗe ɗiɗi, si gani on ɗo ka maqam Ibrahima woni jeenayi. Ko ɗiɗo jeenayi woni waɗɗiiɗi ɗin fii wangal ngol. Ɗiɗo mo ittuɗaa ɗo woo, haray wangal ngol sellaali. On anndi ɗo naa hajju ngun woni sellaali de, ko ngon wangaango ɗon ko sellaali, bee fuɗɗitoɗaa ngol. Ɗum sendi hakkunde tugaale hajjuɗe e tugaale wangagol ngol. Kala tugalal e nder tugaale hajjuɗe no mari kañum kadi tugalo e mum. Si koy ɗon tugalo e ma sharti mo si timmaani, ko ɗum ɗon boni. No waawi rectifiyaade ɗum ɗon. Tugaale hajjuɗe fof, so a sorti gootal, haray hajju ngun ko hajju ngun fof woni. O wi wa sunna. Sunninaama e nder ngol wangagol kadi sunnaaji mum ɗin, sunnaaji wangaango ngon, ay sunanu tawaaf. No sunnina mashyu seppugol. Sunna hara wonaa ya won waɗe puus-puusu, ma waɗa e koye oto hoy électronique, waɗa koye ɗon jooni. Ma woɓɓe ronduma e makke. Sawa seppugol seppu. Hay ɗum ko sunna. O wi, konte ɗum kanko ko sunna. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, fewndo ko wangi, o seppuno. Hay mo hoore ngelooba. Waawi goɗɗo en, awa jooni waɗɗa ɗo mo, ko ɗum woni sunna. O wayi. Honno o waɗɗori? Fiyo yimɓe fof ko yi'u mo, ɓe annda ko honno o woni e nder mum. Puisque so woni noon ley, jamaani ndin no ɗuuɗi, ko ɓatti ɗum tun anndata ko honno woni e maakude, maa ko honno woni e nder mum. Jooni noon, yimɓe no hatonjini e yi'ugol mo, kanko woni almaami on. O wi, "Khudu anni manasikakum." O woni dow e hoore ngelooba, fof no reeni ɗon, haray fof no reeni mo. So yewti o waɗi ni, "Allahu akbar." Fewtude e Hajar Aswad o wi, "Allah, bismillah, Allahu akbar." Fof ko haray no reeni. Ɓe wi ko ɗum noon Laamɗo waɗɗonno, kono si naa ɗum ka lasli, ko yaa yaaru koyɗe maa ɗen. Si tawii noon a waawataa, naam, haɗa waawi jooɗaade e hoore, e puuse, puuse, ɓe puuse, maa julle électronique ɗen, ƴawa dogina hoore mum, maa e hoore oto électronique ɗum. O wi wa du'a, e du'agol nde no wangoo. Ɗum kadi ko sunna. O wi an deftoygol no toon no moƴƴina, ɓe innay taarande armere nden ko o du'a ɗo jannge. Ɗimmere nden kadi ko o ɗaa du'a. Tammere nden ko o du'a ɗaa. Nayaɓun ɗum. Laabi ɗin jeɗɗi noon laawol ɓe no woodi du'a mo ɓe hertinani. Ɗum ɗon naa ko selli koy. Ko yon tigi du'o, kono happaaka wonde ngol laawol ɗo ko ɗum ɗo du'orte, ngol laawol ɗaa ko ɗum ɗo du'orte. O wi wa rajulu gorko, thalathata al ashwaati, taarande tati, al ula arana ɗen, yarmulu yo ñekku. Ɗum kadi ko sunna wonande gorko. Taaranɗe tati arana ɗen, nde mo wango, ɗen ɗon ko yo ñekku. Ko wiyetee ñekkugol maa ñekkugol ko yaadu fayda ɓuri yahugol, hewtaali dogugol. Yaara wano ɓe militaire ɓe no ɓe, wonde si ɓe waɗde sport no ɓe, hara ɓe fala yaade ka woɗɗi, dogugol ka woɗɗi, bimbi ɗon yehi ɓe jooni wano ɓe gendarme ɓe ma police, hari waɗi groupe yimɓe dogira doyni, fayda ko yaadu kono, yani ko dogudu kono hara cile ɗe no ɓattondiri. Ɗum wiyetee ramal. Ɗum ɗon gorko on no yiɗaa yo waɗ ɗum ɗo. Mo acci ɗon kadi goɗɗum ko gorko on haani waɗde. Ka wangagol ɗo, ko yaltintingol ngal balawal ñaamal ɗo. Nde mo waano, waanaande mo rewtude ka loo ñarki ga, maa ka lew ñarki. O ɓe no loo ñarki, o ɓe no lew ñarki, ley ga. Balawal ngal ñaamal ngal ɗo ngal yaltita. Nde mo wango, wangaango hewtugol, maa wangaango umra, ko noon o gerdata. Kono jaa e sunnaaji wangagol ngol, wal lamsu, e meemugol li rukni, wonde ruknul yamani. On anndi se wiino jooni, hino suudu Kaaba no ngal taabal ɗon. Suudu Kaaba no mari coɓɓuli nayi. Soɓɓundu ka hayre ɓalere nde woni ɗon, ɓen ruknul hajaril aswad. Ko ɗon fuɗɗorte. Ɗii njodduuji ɗo ɗiɗi, ɗii ɗo ɓay ko ɓaawo ga hajar, hijru Ismaila woni, ɗii ɗo a memataa ɗi. Sa artoy e ndu o ruknu ɗo, o wiyete ruknul yamani. Ko kanko e ruknu Hajar Aswad heedondiri. Ɗum ɗon, sa hewti ko ya waɗu ni, mema ni. Na ya lunno, kono yimɓe ngara ɗon, ɓe noto ɗon, ɓe lunno, ɓe ɗumanno. Majjere. Ɗon ko ya nemi junngo ma ngo, ɗum feƴƴa ɗum ɗon ko sunna. Wa taqbilul hajari, e lunnagol hayre ɓaleere nden, hayre wonde ka soɓɓudu ɗo nden, ɗo so heɓi feere lunnagol ko ya lunno, ɗum kadi ko sunna. Fi awwalil ashwaati, o wi ka arande, taarande ɗen lefuji ɗin, nde ɗa fuɗɗo wangagol ngol, ko ya ar haa ka hayre ɓaleere ɗo. Lunnoɗaa nde, inna bismillahi Allahu akbar, non fokkita. Si a hewtitoyi ɗon kadi, si a heɓi feere, ɗon kadi lunnoɗaa nde, ma mema, ma sappoɗaa. Ɗon ɗon ko sappagol ngol, ko ɗum ɗon weli fii. Ɗon haa timmina, o wi fa'amal, gollu ɗum ɗon bil athari, sabu batteeji ɗin, sabu Nelaaɗo ko non gerduno. Sabu jokkutugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay o hewti, o ar haa ka hayre ɓaleere ɗon, o lunni hayre nden, o fokkiti non, o wangi. Kala ka o hewti ɗon, o aray o lunno hayre nden, o feƴƴa. Si naa ɗum, o sappora hayre nden e tuggordu ndun, tugga tuggordu ndun ka hayre. No bismillahi, Allahu akbar. Ɗon tigi gerto haa lefuji ɗin timma. Ko ɗum ɗo woni wangagol ngol e sunnaaji mun ɗin e waɗɗiiɗi ɗum. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, accan kadi gollitirgol, jaɓana kon en gollude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Ko rewgol hakkunde maqaamu Ibrahima e kaman ɗo na ella ko. Na ella hakkunde maqaamu Ibrahima e maadi suudu Kaaba ɗum na ella, ɗon no waawi rewde, ɗon na fus. Kadi kono ko wangagol ɗo, ko woni tawi ko raɓɓi. Kanko o wonata ɓurɗo Allah timmi laabi jeeɗiɗi. Kono ko renti, ɗum kanko. Tawi o timmi, timmi haray kam, hay so tawi ko sikkitinaade haray ko woni woni ɗo. Ana ɓeɗo lanndi jooni, o tontino raɓɓiɗi, o wata kontude. No, raɓɓuɗo no waawi kontude de. Anndi kontude ko naa ko winndi dow. Ko amane taala, ana ko raɓɓuɗa o, konta ka ley ɗum o, si a hewtiti, aɗa anndi ɗo woni ko. Kono wiyen jooni on tigi, ɓiɗo wingi ko on tigi ko koɗo, fayda o anndataa ko honde hewtuɗa, ko tuma ene awa wiye bismillah Allahu akbar. Inna Allahu akbar, fayda o wata limude. Si groupe on, ma ardiiɓe ɓen ɓe inni en timmini, kanko o kontaali, o anndaa, o yonira ɗum ɗon, hii, o yonira ɗum ɗon. O yonira ɗum ɗon, si ɓe tawi to annduɓe ɓen ɓe inni en timmini jeeɗiɗi, haray kala luttuɓe no waawi joopaade ɗum ɗon, wa billahi tawfiq.